Kitaabu 6, baabu 157, darsu 1 ka Riyadu Salihin. Ma yuqra'u, kon ko janngete, fi salatil janazati, e nder juulugol fure o. Yukabbiru, ko on tigi habbir kanko imaamu, arba'a takbiratin, kabbiraali nayi. Yata'awwadu, o uujubinno, ba'dal ula, ɓaawo habbiraango arano ngon. O habbira aranun ɗum tun, o uujubinno. Summa yaqra, refti o jannga fatihatal kitaabi, Fatiha. Summa yukabbiru thaniyata, refti o habbira ɗimmu. Summa yusalli, refti o juula, alan nabi, e dow annabaajo Allah sallallahu alaihi wasallam, salatul ibrahimiyya on. Fa yaqulu, o wi'a, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, haa ka hatti ɗon, ko ɗum e salatul ibrahimiyya. Wal afdal, ko ɓuri moƴƴude kan, yutammima, ko yo timmin mo, bi qawli, sabu wi'ugol mo, kama sallayta ala Ibrahima, ila qawli, haa ka konngol ngol on tigi ngol hatti ɗon, innaka hamidun majid. Wala yaf'alu, hara o huuwaali ɗum, ma yaf'alu, wano huuwirta ɗum, kasirun, ko ɗuuɗi, min al awami, immorde e tagoore huuɓutunde, min qiraatin, immorde e jannge maɓɓe, wi'ugol, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi, ɗum ɗon hara o wowlaali ɗum. Fa innahu, wowlugol ɗum, la tasihu, ɗum ɗon sella, salatuhu, juulirgol muɗum, ida tasara alayhi, so on tigi raɓɓinɗinike e muɗum. Summa yukabbiru salisata, refti o habbira habbiraango tammo, wa yad'u, o du'ano, lil mayyiti, mayɗo on, lil muslimina, e julɓe ɓen, bima sanadhkuru, kon ko jantotoɗen fii muɗum jooni, min al ahadis, immorde hadiseeje arɗe, inchallahu ta'ala, si Allah jaɓi. Summa yukabbiru rabi'ata, refti o habbiro habbiraango nayaɓo ngon, wa yad'u, o du'o, wa min ahsani, no jeyaa ko ɓuri labeede e muɗum ka habbiraango nayaɓo, nde o wi'ata, Allahumma, ya Allah, la tahrimna, wota ɗaw men, ajrahu, njoddi o ndin, baraaji makko ɗin, wala taftinna, wota fitin men, ba'dahu, ɓaawo makko, waghfir lana, yaafoɗaa men, wa lahu, e makko. Wal mukhtar, ko suɓaa kon, annahu, ko ni, yutawwilu du'a, ko yo on tigi juutin du'a on seeɗa, fi rabi'ati, ka Allahu akbar nayaɓo, khilafa, no luutondiri, ma ya'taduhu, ko woowi ɗum kon hannde, aktharu nas, ko ɓuri heewde yimɓe ɓen. Habbiraango nayaɓo ngon ko yer segondaaji, haray ɓe salmini. Awa, na ɗum woni ka sunna. Ngon ɗon nayaɓo ko juutingol ngo seeɗa, parce que ɗon ko du'anagol wuurɓe e mayɓe. Fi hadis Ibn Abi Awfa, alladhi, on hadis, nadhkuru, mo tata en jantoto ɗum jooni, inchallahu ta'ala, si Allah tedduɗo ɗum jaɓi. Fa amma al adiyatu, amma du'aaji al ma'suratu battinaaɗi ɗin, battinɗi du'aaɗi, al ma'suratu suɓaaɗi ɗin, ba'da takbirati thaniya, ɓaawo Allahu akbar ɗimmo on. Fa minha, no hino e majji, an Abdurrahman, ko ƴetta Abdurrahman bun Awf bun Malik radiyallahu anhu, qala, o wi, salla Rasulullah sallam, nelaaɗo Allah on juuluno, ala janazatin, e dow fure. Fa hafastu, mi hunji, min du'a, immorde du'a ko ɓe du'i kon. O wattay kamɓe nelaaɗo e ɓolɓe maakude, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wat thalji wal barad wa naqqihi min al khataya kama naqqayta ath-thawb al abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan, e ɓeyngu, khayran, ɓurɗo moƴƴude, min zawjihi wa adkhilhu al jannata wa a'idhu, danndaa mo, min adhabil qabri, immorde e lette qabru, wa min adhabin nar, immorde e lette yiite. Mi hunji ko o du'a ɗo, nelaaɗo jannguno, ka habbiraango tataɓo, bi ma'ana. Ka habbiraango tataɓo, anndi arano ngon ko ujubinnagol jannga Fatiha, ɗimmo ngon ko salatu ala nabi, hara ko salatul ibrahimiyya. Tammo on ko ɓuri suɓeede kon ko o du'a ɗo. Hatta tamannaytu, haa mi yeli, an akuna ana dhalikal mayyit, nde mi wonata hara ko mi wonno o mayɗo ɗo, hara ko min nelaaɗo du'ani ɗum ɗo moodi. Rawahu Muslim. Wa an Abi Hurayrata, hadiiseeje tati hawtindiraaɗo. Ƴettaama e Aba Hurayrata, wa Abi Qatadata, wa Abi Ibrahim al-Ashhali, an abi, ko ƴette ben makko, wa abuhu. Ben makko noon, sahabiyun, ko sahabiyankeejo, radiyallahu anhum, yo Allah welu ɓe fof. An nabi, ko ƴette annabaajo Allah on, sallallahu alayhi wa sallam. E annahu, no nelaaɗo salla, ɓe juulno, ala janazati, e dow fure, fa qala, e maaka, Allahumma, ya Allah, ighfir, yaafo, li hayyina, wuuruɓe amen, wa mayyitina, wa saghirina, e tosokooɓe amen, wa kabirina, wa dhakarina, wa unthana, wa shahidina, e tawaaɓe amen, wa ghaibana, e werniiɓe amen. Allahumma, ya Allah, man ahyaytahu, kala mo wurnata minna amen, fa ahyi, wurnu mo, alal islam. Wa man tawaffaytahu, kala kadi mo warata minna amen, fa tawaffahu, waru mo, hunnu mo, ƴettutu mo, alal iman. Allahumma la tahrimna, Allah ta ɗaw men, ajrahu, baraaji o mayɗo, wa la taftinna, wota fitin men, ba'dahu, ɓaawo makko. Rawahu Tirmidhi min riwayati Abi Hurayra wal Ashhali, wa rawahu, no filli ɗum kadi Abu Dawuda, min riwayati, immorde e fillaye Abi Hurayra, wa Abi Qatada, e Abi Qatada. Qala al Hakim, Hakim wi, hadis Abi Hurayra, hadis Aba Hurayra, sahihun, ko selluɗo, ala sharti al Bukhari, e dow sharti mo Imam Bukhari addi, wa Muslim. Qala Tirmidhi, qala al Bukhari, ɓee ɗoo ɗiɗo wi, asahhu, ko ɓuri sellude riwayati hadha al hadith, e riwayaji oo ɗoo hadise, riwayatul Ashhali, ko riwaya Ashhali on. Qala al-Bukhari, Imam Bukhari wi, o sahu ko shay'in ko ɓuri sellude e kala hunde fi hada al-bab, e ngal ɗo dambugal, hadis Auf bun Malik, hadis Auf bun Malik o. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, o wi, sami'tu, mi nani Rasulullah, nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqul, ɓe maka, idha sallaytum, so juulay ala al-mayyit, e dow fure, fa akhlisu lahu du'a, hertinanimo du'a, ka Allahu akbar tataɓo. Rawahu Abu Dawud. Wa anhu, ƴettama makko, anin nabi, ko ƴetta annabi sallallahu alaihi wasallam, fi salati, fi du'agol, ala al-janazati, ko ɗum woni e hoore fure. Allahumma, ya Allah, anta rabbuha, ka on jeeɗu o fure, wa anta khalaqtaha, ka on ko tagi o fure, wa anta hadaytaha, ka on ko fewni o fure, wa anta qabatta ruha, ka on ko tami ruhu o fure, wa anta alam, ka on andi bi sirriha, gundo makko, alaniyata, ko feeñi makko. Ji'naka, men arima, shoffa lahu, meɗen tefanama, faghfir lahu, Allah yaafam. Rawahu Abu Dawud. Ɗum ɗo fof ko façon du'aaji ɗi on tigi gasata addude. Kala mo anti waawi yonde. Wa an Wasilata bun al-Asqa radiyallahu anhu qala, wi, salla bina Rasulullah sallam, nelaɗo Allah julnuno men ala rajulin, e dow fure gorko, min al-muslimin, e modde julɓe ni. Fa sami'tu, mi nani mo, yaqulu, mo maka, Allahumma, ya Allah, inna fulana ibnu fulan, annduno kaari mo kaari, fi dhimmatika, o woni e ahdi ma, wa ja'ala, o wonti jawaraka, kawtal jama, faqihi, Allah mi torike ma, dandu mo, fitnatal qabr, fitna qabr, wa adhaban nar, e lette yitte, wa anta ahlul wafa, ka woni a Allah, ka woni handuɗo e hunnugol ahdi, ɓurɗo handude e hunnugol ahdi, walhamda, e yetteede. Allah mo, ya Allah, faghfir lahu, yaafo mo, warhamhu, innaka antal ghafurur rahim. Rawahu Abu Dawud. Wa an Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu anhu, annahu, kanko kabbara, o habbirno ala janazati ibnatin lahu, e dow fure jiwu makko, o harbiri arba'a takbiratin, kabbirali nayi. Fa qama ba'da rabi'a, o immi ɓaawo habbirango nayaɓo ngo, ka qadri, wano embere, ma bayna takbiratayni, ko woni kon hakkunde Allahu akbar ji arani ɗin ɗiɗi. Tawi ɗum ɗo fop, yastaghfirullah, mo toranade mo insinaye, mo insinanade mo, waɗa ɗum, mo du'anade mo. Summa qala, refto wi, kana Rasulullah, laati nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, yasna'u hakada, himo gerdirayno ni. Wa fi riwayatin, no ari e filla e, kabbara, o habbiri arba'an, laabi nayi, fa makasa sa'atan, o ñiiɓi sa'ihun gootun, no wona minitaaji, hatta zanantu, haa mi sikki, annahu, kanko, so yukabbiru, o habbira en khamsan, jowaɓo. Kono o habbiraali, summa sallama, refto salmin, an yamini, ka ñaamo makko, an shimali, e ka nano makko. Falamma nsarafa, ɓa mi woncitike, qulna lahu, min innani mo, ma hada, ko ɗum woni ɗum ɗo kadi? Fa qala, wi, inni min, la azidu, ko mi ɓeydanaali on fos, ala ma ra'aytu, e dow no mi yi'iri non, Rasulullah, nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, yasna'u, mo gerda. Kono mi yi'i no nelaɗo no gerdi, netti mi gerdinani on. Aw hakada, ma ko wano ni, sona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo Allah on gerdi. Rawal Hakimu, wa qala hadisun sahih, o wi ko hadisi selluɗo. Jonno musidɓe julɓe, no woodi ko julɓe lagine ɓen, ɓay ko ɓe min ɓuri humpitaade fii mum, no woodi ko ɓe ɓeyditi e juulugol fure, si woni fure on salminaama, a nanay mbatu ngun fow, ma awa dow ko ɓuri ɗuuɗude e maɓɓe no fonndida, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Yo ɓe anndu ɗum ko propagande, hii ko konngol moƴƴol naadayngol baraaji, kono na place maggol nun few. On yii en janngino fure juulirte non fop ɗo, en wattaali ɗum ɗo wonde ɓa Nelaaɗo salmini, o sintirno. Ma ɓa sahaabaajo on salmini, o sintirno, o inni ko ni mi naniri Nelaaɗo no warra. Haray ko yen woɗɗito e ɗum ɗon. Wonaa no faalira ɗen no naɓirten, kono haaniri no, musidɓe julɓe. Wallahu a'la wa a'lam.